Mijuleinulado gila kambe dido tagwala yo jule mako abadan ko hatirde wotani hewi do annabinula nyagi dadal himbe mum anbe darani mo war ngone majji gandani hewi do jibinado lodo majimme wotani hono heta dow dawla hasidagu ittani hewi ko hoyna hulanga bede sabitode ate biti sami ko cudo feraki ngabbani hewi ko rabbidi fotani e darde towani dimbinde dum na do fata wayna hitti webani hewi do newnabe jeyi barkeji nyibi newi hewi da yanga be ndiwi gile njamba wuji tippani hewi do tarabe ndani waliyabe kamelambe habi berimbe kippi lesma be dippani hewi do celludo wasi nyawnobe nefi waditi hade maade woni nyodo bingel nyawdo sellani hewi do nyawdo fipta ha fediti selli hewi do celludo nyawani mayi ellinani hewi do jom jimme darajudo hali fona jabe ade maide woni owdo belol koydo teddani hewi do ketto maunini kombi daso wabali wala heta jaddo hanay koppi tonna hombani hewi do koltudo na nyaajana bippa yeejaaki wala watta dakkudi di njiida eddanandani ko ndanjafo woto wasoto weto hennyitoro joome sa yaw wonmo ceborda sata nyaburtani hewi do mardo jawdele kewdo jinnaaje waasi tawi hebde sappo na satti webani hewi do biido yida amareje sohlaani fele wada jagandola e daande gotal goddo wotani hewi do koldo yawabelol fo o wiyelaabi watti fawdirde kesi sarabuji kiddani hewi ko damina yida gite kewi rerda tawatana mum no hewi barke wotani hewi ko anyono huta nyinga yawase fita taw barke ine hewi majina be gandani hewi ko yimbe kulipayi beli fo o winjowi ala watta dum jam no yimbe cikkani hewi do joddo wasi jotardo sabi daire hade maide tawana tani dum badi faddani joddo wasi jotarel rabbi demi joji nado masuwa mai tagore mako gasatani orofel bondo badi tawdena labi tunwani ko tagdo jeydo wadi ko baylowo wotani hewi do galo sikki wanta was daygel wasi handi woppi dum e torko ena tammode lorani hewi do mbirfi sabaji na uddi lambaji ngelo yawino falo daddasal nama bawdi lelani hewi do nyinginido nyinginetedo e cuudagol jindo so jali teddo jabidanodi puddani hewi do nado jol jole jonta do mana sabbi jamnodo jiddo ne yida tawi tagdo haajani hewi do nado jol jole jonta do mana sabbi jamnodo jiddo ne yida tawi tagdo haajani hewi do joddo darjudo yida jama heblana maide nawi ma wemni jiddo ma jeer wotani hewi do kal haldi pondi mai dali mbaldi mum polandi jeyti jekki kabdi do jejani hewi do besdo hippi yidireni ha nyemmi ngabu hippite choppi dali bayeji diwnani hewi jibindo rewndiri ha mauni noy jikke mum ubbi fofo rongini elle ma jibinani hewi jibindo gerangal donkando bo kojje mum ko nyame ko holte ala ndiwo cella nyawsani
Evi do galoke o do jawdi mate dungal mum ala suna geltan no yori jungo na tampi foftani hewi do galole mino i jawdele jibinani do teli fo mo mi jodono wo wotani jibinde wura wurde danya jawdi webani danjone wasiye bi we mi hisani yo allah wallu ene berkon polo wonterde ko berde cuudi terde gollo feña majjani yo innuen ko jeyden ko nafoyta en fandinen yo runtinoyen ko nafata en ko fandani allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.